Le Président, c'est par rapport aux enlèvements récurrents de nos concitoyens. Alors que l'État ne se bouge pas. Tous les jours, nous entendons des enlèvements. Il faut qu'on en parle. C'est ici que ça doit être, qu'on doit débattre de ce problème. On ouvre des enquêtes, ce n'est jamais fermé. On n'a aucune suite par rapport aux enlèvements récurrents. Est-ce que nous sommes menacés par les terroristes ? Qu'est-ce qui se passe en Guinée ? Pourquoi les enlèvements ? Allah taw haray mi torike on partageane lan nde yewtere haa nde hewtoya ɓe. Parce que meɗa anndi déjà woɓɓe ƴettira yewtere nde samakala. Fii on faamu moƴƴa, fii on anndu. Est-ce que on nani taw, est-ce que on faami nde yewtere ɗo? Ko ɗon nde duwa yewtede fii muɗum koy. Wona nokku goo. Kaka nder gouvernement on no duwa lanndede. Hiɗen gouvernement déjà no duwa portande de plainte. Ɓe duwa menacede. Pourquoi les kidnappings? Iɓe duwa lanndede. Les enlèvements. Est-ce que ko terroriste ɓen gonga ko oɗo wi kon? Ara woni arde menace en ɗo, woni arde kidnappa ɗum ɗo. Ka ko yimɓe ɓe nder ton. En fof meɗen en anndi. CNRD ko terroriste ɓe ni. Mamadi e yaadiɓe makko ɓe fof ko ɓe terroriste. Parce que ko golle terroriste yagal to waɗata ɗum ɗo. Jonno yaade terreau dans les terreaux. Si tawi ko terroriste yagal ɓe on hollude jama o, kidnapping jama o, hewre penale maɓɓe ɗen. Eh, acce to moni men fi Allah nan. Acce to moni men fi Allah. Est-ce que wonɓe ɓen ka CNT, ɗi mbuuɗi wona ɗi haalede fii mum ko tawata lithium mum ka ko homɓe, ka ko on mi yeggiti innde maɓɓe. Ɓe naɓuɗo ɓe combien de millions de dollars ji? Est-ce que ɓe, ɗum noon no haalede fii muɗum? Ɓe kidnappaɓe wona ɓe kidnappé ɗo. Kidnappa hay pay koye bobo ko heɓala hay 14 ans. Hakkunde moɗon Allah. Yewtindirane gonga. Acce fii Allah to moni jama on ka réseau ɗo. Eh, gouvernement o ko ɓe terroriste. Ɓe fop maɓɓe ko ɓe terroriste. Wonɓe ɓen ton eɓe kala mantina on ɗo sutende hannde CNRD ko terroriste jo. Ɗum wata goto suuɗu ɗum. Ko kamɓe woni nanngude ɓe yimɓe, itta ɓe hoore ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, itta ɓe hoore baabiraaɓe maɓɓe ɓe. Ko CNRD tout suusi waɗde ɗum non. Min gila mi maandi tan Alpha Condé, Alpha Condé, Alpha Condé mum. Alpha Condé e bonki mum. Parce que retard Alpha Condé, il faut savoir ko kanko mo tawa e ɗum. Retard la Guinée fof hannde Alpha Condé ko yeeso ko e ɓaawo. Kala talallaki ko waɗi ɗo Alpha Condé, jama o yaafotaako mo, yarlantaako mo ɗum ɗo haa ñande o maayi. Est-ce qu'on faami? Donc, yeeto ɗo e moƴƴa fii on faamu. Mamadi, ko kamɓe on terroriste ɓe ɓen. Parce que kamɓe on waɗde ɗee ɗo. Alpha Condé ari so nanngino kanko ɓe naɓayno maison centrale, ko toon yahata yiiteɗa. Ko toon yiitetenoɗa. Mais ɓee ɗo, vu que kamɓe si ɓe nanngima, a yiitetaake fii muɗum. Kamɓe ko arme e doole maɓɓe ɗen ɓe holliri soodugol arme fii no protégira pouvoir ma. Ɗum ko mone quoi. Ɗum ko mone. Yimɓe fulɓe buy no ka CNT no naafigiiɓe, ɓe yahay ɗo Amérique, ɓe yahay ɗo partout jindugol, mais ɓe haalata jamais de la vie fii kidnappaɓe ɓe. Si ko kamɓe nanngano ɗum ɗo, le jama o immantono ɓe. Mais ɓe haalata jamais de la vie. Artiste ɓe no yima ɗo, yimana ɗo yimɓe e korto kartaje. Mais jamais de la vie ɓe yimani Foniké Menguè ɗo e Marouane e Billo Ba e Aliou Ba nanngaɓe ɓen. Ko ɓe yimanta jamais de la vie. Ɓay ɓe anndi ɓen no heɓortaako goɗɗum. Ɓe tannginoraaki ɓe pour le moment goɗɗum. Ñande ɗum ɗo no yanoyo, ɓen non aroy ko laamu, ko nanata koye ɓe innu, ɓe yimana ɓe ɗo hay naafigiyagal. He. Goɗɗo ko tampi ɗon wallitotoɗaa mo. Sa wallitaaki goɗɗo ko tampi ɗon, fewndo ko tampi ɗon, sa accu haa o helto ina wallito mo. Sila ɗo ara ko naafigiyagal jokkuɗo. Artiste ɓe buyno ɗo e yimɓe tournayɓe pese ɗo e ɗumanna fof ko naafigiyagal tun ɓe jokki ɗo. Siirangol lamɓe paɗe. Min jamais de la vie mbeɗe jippitano CNT ma mbeɗe jippitano CNRD. Jamais de la vie mbeɗe jippitano ɓe. Fii yono, parce que mbeɗe anndi déjà ko yimɓe dugulaaɓe, yimɓe ɓe nafata hay e fuse muɗum. Gila 2017 addi haa hannde 2025 ko wonnen ɗo. Jawle la Guinée hujjaade ɗen feƴƴiti keerol. Ɗum ɗo tun waawino waɗande électricité, waɗana en école ji, waɗana en ɗo courant, waɗana en ɗo internet laaɓuɗo, accita média ji ɗin. Mais na ɗum no maapini ɓe. Ko soodugol cuuɗi Europe, sooda cuuɗi Canada e États-Unis, sooda cuuɗi ka pays ji Arabu ɓen, waɗa ɗo piiji pankareeji, ara jooɗo ɗo, laamu ngu yani ɓen tigi ɓe seeka ɓe yalta la Guinée. E ngal ɗo kala sikkuɗo ɗo si ngu laamu ɗo yani o doga yalta la Guinée, ko fenaande gooto yaltata la Guinée. Mi wolana on ɗum. Si tawi ko ɗum wonno yaade Amérique, waɗe on ɗo tournée ji, waɗe tournée ji moɗon nde, mais tôt ou tard on fof moɗon o heññete juuɗe. Onon no sikkude on feetina jama on fof. Gooto wata, c'est-à-dire fewno ka fewnuɗen ɗo. Wota en jalan ɓe, wota en weddito ɓe. Ɓay noon ɓe hooli ko ɓe ɓiɓɓe worɓe. Iɓe felliti hoore maɓɓe ko ɓe ɓiɓɓe worɓe. Ɓe yiira gite maɓɓe ɗen. Wallahi Mamadi o luttataake e ɗum ɗo aduna e laakara. Na o wi ko ɓiɗɗo gorko. Ko doole makko ɗen o hoolori. Gooto wata yaltoyde ɗo janngo inna ko innocent jo, hari o anndaali. Parce que ko ɓe woni ko waɗde fof muɗum hiɓe anndi. Ko ɓe woni ko waɗde fof muɗum hiɓe anndi. Mamadi o luttetaake e ɗum ɗo, famille makko o luttetaake e ɗum. Si tawi ko ɗum woni nanngirde famille ji yimɓe ɓen la Guinée, yo nanngu kala mantina o faala. Mais Mamadi O luttetaake ɗum, CNT on ba Dansa Kourouma en, yimɓe layifuɓe, yawnooɓe, wi'i kamɓe ka TV5, kamɓe ke ni Mamadi, ni le CNT, ni les membres du gouvernement ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Si tawi kanko Dansa o yewti ɗum no Amara yawɗo on, kanko o secrétaire général de la présidence o, kanko o yehi kan kadi France 24, o wowli la même chose. Mamadi yalti plus de trois fois mo wolde ke ni lui, ni aucun membre de CNT, ni aucun membre de CNRD ne sera candidat aux élections organisées pour le retour à l'ordre constitutionnel. Ko ɗen golle maɓɓe ɗo nangi ɓe haa jooni koy. Namere wonɓe Mamadi himo fanki, yo fankude ko ɓuri mo moƴƴande, laawaaki taw. Na ko woni tan Lansana Conté ko wonno candidat, ko militaire jo. Na ɗum wawata marsude tan Mamadi Doumbouya. Ça, c'est impossible. Le Guinée n'est plus bête. Le peuple guinéen n'est pas bête. Donc, soyez rassurés, le pouvoir là, un jour, le pouvoir là va tomber. Donc, quelqu'un qui a pris le pouvoir par les armes, le 5 septembre, il a promis les Guinéens de ne pas se porter candidat. Aujourd'hui, s'il a violé son serment d'officier, demain, on verra. C'est-à-dire, nenda hay honno mi woliranta on ko pular fii on faham moƴƴa. Ɓeeɗo, ngal ɓe afiri o, ngal ɓe afiri. Déjà, hannde kadi lanni lawade. Le trop tard a fait jouer son rôle. Mamadi mo heddani mo ɗo une seconde. Si o wattanal noon hiila, ɓay o howlike hoore makko ko ɓiɗɗo gorko, on hiira gite moɗon ne. Mais ko mi mari ko mi wiyata, wonɓe ɓen ka CNT, yo ɓe dénonce, ɓe wowla. Parce que laamu ngu, ko kamɓe halfina CNT, ko kamɓe halfina, ko kamɓe jogiti laamu ngu, yo ɓe yeeto conseil ɓe Mamadi ɓen kadi, on nanta jamais de la ɓe no mentionna ɗum. Ɓe waɗa e intervention ji maɓɓe, Bah Oury e koye mum, ɓe nanay jamais de la intervention ji no waɗe, ɓe no wola fii ɓe. Ɓe wolata, mais on verra qui est qui dans ce pays-là. Vive les personnes qui ont été kidnappées, là, enlevées par le CNRD. Ɓe nangama e hoore taw hen. Si Allah jaɓi, ñande goore ɗum ɗo waylta to kamɓe ɓe yalta, nanguɓe ɓe ɓen hikko ley. Ɓe andi koye wonɓe ɓe ɓen tortirde kaasa, hiɓe andi ɗum.